Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndarde Jama TV, assalamu aleykum téléspectateur ɓen fof. Hannde kadi salminaama ka kiikiiɗe ɗo, ka 22 heures 14 minutes. Ɗon anndi émission DJ Bella Joli on ko tous les jeudis 22 heures e 23 heures. Émission on no ne ndaroyiɗa lundi je ɗen, hiɗon anndi 14 heures 30, 15 heures 30. Hiɗon anndi noon haray lundi je ɗen kadi ko émission Laaɓa e Poy à partir de 22 heures et 23 heures 30. Haray en salmini jama on fof, en weltanike kala mo on ɗaaro ma, en tout cas noon ti Jama TV souvent hiɗen wondi e huunde nden. Haray ko ɗo salminte neniraaɓe men ɓen, e baabiraaɓe men ɓen, e kotiraaɓe men ɓen, e bappiraaɓe men ɓen, e soriraaɓe men ɓen, e kala mo on ɗaaro ma, en tout cas, Allah hino tawi ko satti e hoore mum, en toriki Allah yo Allah waɗan ɗo yalti moyore jam moƴƴere, allahumma amina. Haray noon hannde ɗon anndi ka sujet men, ka émission men Ndaroyiɗa, ɗen anndi e mari piiji buɗi an ɗaaro ma, en débatira e ɗum. Et puis, beaucoup de paroles, un peu de musique, parce que normalement ka émission ɗo, musique ala, kono comme invité jo men on waɗi gikku yetto soyagal, il y a pas de problème. Mi sikki tun prochain jeudi aro, haray ɗe mari invité ɓe, inchallah. Haray en salmini kadi association ji ɗin fof, en accali hay gooto. E salminen kala mon ɗawro ma kadi, en tout cas no yanganade communauté guinéen on fewno ɗo. Haray noon hannde ko mi clip mo mi atto e waɗande jama on ɗon, ko pati am Binta Laali Sow. Ɗon anndi Binta Laali ko ɓooyuɗo e culture guinéen on. Binta Laali ko neɗɗo mon ɗawro ma duwaɗo waɗanede moƴƴa. Parce que, en tout cas, mi nanno mo yimi morceau, o wi, o wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina." O tawama laamu Diallo Yasin, o tawama laamu Sékou Touré, o tawama laamu Lansana Conté, o tawama laamu Dadis Camara, Cheikh Ba Konaté, Alpha Condé, ha hannde ko général Doumbouya. Donc, en arta e ɗum ɗon jooni, so Allah jaɓi. Et puis, en même temps, affiche numéro téléphone on, yaaden e téléspectateur ɓen ka Jama TV. Ɗon anndi Jama TV c'est pour vous. C'est-à-dire Jama TV artun, jama o fof wi ko jama, parce que ko ɗum wiyetee Jama TV. A faami? Mo, on jotto ka salon mon, ndaron télévision on. Joɗɗon ka téléphone mon, télécharge on application Jama TV on ka Play Store. Joɗɗon, ndaron. Ka page Facebook, so yimi tun, so windi tun Jama TV, on yeey ɗon kadi page Facebook on, ndaron kadi kala programme ji ko ni Jama TV. Kala kadi faalaɗo adde sponsor, kala faalaɗo marɗo produit tawi no waawi feƴƴinde ka télévision Jama TV, hara meɗen mo soyez bienvenue. Donc, en ndaara e Binta Laali Sow, arten taw e ko heddi kon. Ɗo yo mi wolan on, ko honɗum waɗi hannde waɗa spécial Binta Laali Sow. Après mi yewta on ɗum ɗon détail par détail ɗo ka télévision Jama TV. Régime si tawi tun Binta Laali Sow waɗi prêt, aduna Binta Laali Sow heɗoɗen mo. Avant yen ndaaru Binta Laali giɗo ɓuru kanjuri, min na goɗɗo, assalamu aleykum. Ok, merci, haray on ɗon tun o yehi. Binta Laali Sow, seeri jaɓata mi ana, seeri jaɓata mi wewla. Hiɗon anndi Binta Laali Sow, presque ko yahata fewndo 80 ans e poussière. Binta Laali to bientôt gila fuɗɗi yimude, dépassé 61 années. On se dit la vérité. Parce que Binta Laali wi, o weltanike Allah ko tawni mo laamu Diallo Yasin. Écoutez bien de. Laamu Diallo Yasin. Diallo Yasin, enen en anndaa laamu Diallo Yasin, parce que on sait ko laamu ɗum a woni honno. C'est-à-dire ko, je ne sais pas ko honɗum wiyetee, ko laamu, c'est-à-dire ko laamu comme travaux forcés, c'est-à-dire ko, voilà. Mais président république mo anndanɗaa hoore ma on waɗaama élu, ɗum ko Sékou Touré. Sékou Touré noon laamike duuɓi buy, haa Allah ƴetti mo. Lansana Conté laami duuɓi buy. Parce que mi sikki tun laamu Lansana Conté ɗum woni 24 ans, si tawi mi faayaali. Parce que fii honɗum, kanko o laamino duuɓi buy, haa o maayi. Dadis Camara ari, waɗi seeɗa. E kanko Seba Konaté o waɗi seeɗa. Alpha Condé ari waɗi 11 ans. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Ok. Bon, on ɗon o ƴetti kan kadi seeɗa. Alpha Condé waɗi 10 ans, 11e makko année on, coup d'état waɗi la Guinée. Colonel Mamadi Doumbouya woni ko ƴetti pouvoir on fewndo kanko jogiti. Kanko noon Colonel Mamadi Doumbouya o waɗi excellent travail. O waɗi golle moƴƴe. Parce que man tagaaɗo ko añuɗaa mo, ko añuɗaa mo tawi gite makko ne luuɓi. C'est impossible. Haray a tawaaka e julɗankaakuyaga. Julɗo, si tawi tun ɗimmoojo makko waɗi huunde, o tawi no haani waɗde ko ya remercie mo. Hay si a yiɗaa mo. C'est pour cela remercirɗen on côté ɗon Mamadi Doumbouya. Parce que Binta Laali, o taw Binta Laali ko ƴetto taxi moto. O taw Binta Laali ko ƴawo e taxi hara cinq personnes no ka taxiwal. On faami? Allah waɗi e sabu e makko o ittani ɗum ɗon Binta Laali. O ƴetti otowal o okki Binta Laali. O ƴetti mbuuɗi o jonni Binta Laali. On yii Monument Kanté kadi ko waɗi kon. Ɓay waɗi remise o morceau makko ɓulunjuuri feƴƴuɗo ɗo. Kan kadi on yii ko waɗani mo kon e par rapport ko piiji ɗi. Malgré, bon, hino anndi no woodi piiji buy ko heddi. C'est pour cela que Alliance de la sous-région à la collaboration de banlieue, de force, walla de jeunesse banlieue quand même, haaldi fotti huunde wootere. Yo décide waɗugol sargal Binta Laali Sow. Miɗo anndi yontere hannde membre ɓen aray ɓe jooɗo ɗo. Ɓe yewta ko pourquoi ɓe ƴetti on initiative, surtout ma le Femme Alliance de la sous-région. Hiɗon anndi noon président Alliance de la sous-région ko monsieur Thiam Malal Bari Bantingel. E mo hulaali kadi wi'ugo waɗanen communauté guinéen on. C'est pas pour lui en personne. Si tawi en hewti ɗon, histoire on, si ɗen wolde mo seeɗa, en yewta fi président Malal. Hannde réunion on fow, réunion waɗa ɗon ko fi président Malal waɗa. Ko fi honɗum? Enen tigi ɗen anndi neɗɗo wakkilaniɗo pour la communauté guinéen on, kombo. Buyno ɗo, ko intérêt personnel boni waɗirde. Mais président Malal wi, min mi waɗata intérêt personnel. Parce que si tawi mi ɗaɓɓanayno hoore am, mi heɓi atelier mo moni gollude ɗon, on ya 100 personnes là-bas. Ko kamɓe luwi atelier on, jonni atelier, jonni yimɓe place ji wi e golle. Yaajini ɓernde nden arɗo o sora. Yo Allah yoɓir ɓe ka junngo maɓɓe ñaamo. Ko ɗum waɗi si ɓe ƴetti initiative hombo ƴettugo Binta Laali le 2 octobre, anndi to 1958, le 2 octobre 2023. Le 2 octobre 1958. Hikka ko le 2 octobre 1900, woni le 2 octobre 2023. Si tawi mi faya tun 66 ans woni e arde, ka ko 65 ans. 66 ans si mi fayali. Anton ɗum duuɓi 60, j'espère que e jowi walla e jeego woni arde mois d'octobre ɗo, le 2 octobre. Musidɓe, haray ko nden ñande ɗen waɗande sargal Binta Laali Sow ka Maison de la Culture Douta Seck. Haray ko teddungal mawɓe men ɓen, ko teddungal ɓe telimile ɓen. Haa hewti karamoko Mamadou Winda Diabo. Parce que hiɗon anndi karamoko Mamadou, so a wi telimile go'o, a wi ɗiɗi, a wi tati, a wi nayi, kamɓe a wiyay ɓe go'o. Tellement ko ɓe wakkilani, ko ɓe wakkili kadi kon e ko ɓe wakkilani ka maɓɓe kon. C'est pour cela que ko kamɓe, si Allahu lanɗo on jaɓi, ko ɓe telimile ɓen innirten jemma on. Parce que huunde fof ko mo ma e ka ma. Ɗum ko teddungal ma onon telimile. Haray ɗen adde Binta Laali le 2 octobre. Feeten indépendant ko Allah tawni en kon. Yo Allah tawni en, Allah tawni en fof. Kala ɓe Allah tawnaali, yaafo ɓe ƴettita. Ɗon ɗon non, on du'a ɗo min mi yiɗaamo few. Mo Allah tawnaali o. Min ko mo Allah tawni on welatammi. Haray jama on fof le 2 octobre ko teddungal e mon. Hiɗe noddi jama fof Maison de la Culture Douta Seck pour honorugol tanti men, tanti woɓɓe, neene woɓɓe, pati woɓɓe, mama woɓɓe, kono no wirte noon, Binta Laali Sow, Manga Kulun Telimile. Ɓay ɗo nganndi ko pelleret, Binta Laali ko mo Telimile. Telimile noon no anndira wallugol mo mum, no anndira kadi sutenugol mo mum. Haray karamoko Mamadou Winda Diabo teddungal e mo. Mi ara haa e neenira e men no maake Sale Neene Sara wonɓe Almadi ɗo. Parce que buy wowli Sale Neene Sara no gayna goɗɗum. Sale Neene Sara no yiɗi mo mu'um. Awa e nga Sala Nene Sara, si Allah jaɓi, jemma on, ko onon jeyi mo. Binta Lalo ni arde. E maaketeeɓe Jan Nene en kadi, wonɓe Yoff to, teddungal e mon, teddungal e mon, Hanaɓi Husay Kappe, no ɓe noddita mo non yaafoɗa. Salminen Kajjatu Futti kadi, a kasa. Telemile no yaaji, no janɗi. Kono e ngal ko telemile on ɗen intirde jemma on. Pour le 2 octobre, si Allah jaɓi, Centre culturel Douta Seck. Teddungal mon, kala communauté Guinée wonɓe ɗo. C'est pour cela hannde min ni, ka régime, ko clip Binta Lalo tun waɗete. Jeudi je ɗen, si mi ala invité, ko clip Binta Lalo tun waɗete. Faut que jama on découvre Binta Lalo. Ɓe annda ko o wonno Binta Lalo gila law, haa jooni ko gila law. Parce que o adda vidéo ji makko ɗin. O adda ko woni juuɗe fewndo ɗo, kon telen ka télé, tegen ka télévision men Jama TV. Parce que ɗon anndi télé on ko on ɗoy ko télé. Si innama télé ara nasa, paga e sama kala on. Haray kala faalaɗo participude ka numéro téléphone, wowlen fit Binta Lali Sow. Wona noon kanko tun kadi woni arde. Kanko artisiɓe goo ɓe annduɗa hoore ma kadi ko kummaluɓe solliciti huunde nden, wi accompagna Binta Lali Dakar. Teddungal e mo. En arta e ɗum ɗon kadi par détail, détail. Eɗon anndi o mari jiwɓe ɗiɗo. Mariama Timbi, Safi Leluma. Ɓen ɓe ara e Dakar. Oɗa, ɓeɗa, oɗa yimay, ɓeɗa amay. Mi wolanta on nden ñande si Allah jaɓi ko watten kon. Ina wawi fuɗɗade e 19 heures walla e 17 heures. No gasa, on va faire beaucoup de choses. Kono si tawi président Malal ɓay ko kamɓe jogi direction on, ha hewti Hajja Binta Yombol, Camara Thiaroye en, hewti Petit Yero Thiaroye en, e imam on, ha hewti Fammata Kermasara en. Haray ko ɗum woni e affaire ji ɗin. Haray miɗo salmina on, miɗo yetta on moƴƴa moƴƴa. Mi arta e mon jooni si Allah jaɓi, e ma heɗoɗen kadi Binta Lali Sow, morceau gooto, clip gooto, arte numéro téléphone 78 116 82 38. Hannde noon sonnaajo amen on no jooɗi takko an ɗo no ndaaranmi. Au lieu que yaw ka écran o ndaaranmi, himo fewtinmi direct min e caméra on, e Hajja Yasin Diallo, ka ko Bari, ka ko Sow. Donc, madame on ka, rewɓe no ka rewɓe anndi so binetu yan no bela minina, wo sonnaajo no woodi, debbo no woodi. Akasa, may ndaaren clip gooto arten. Très bien, Baba Mali featuring Binta Lali Sow. Akasa, hiɗon anndi min ne ko weli tun e ko weli wonde wadde ka njuuri. Hannde kadi fii yo ɗuuɗu sukkar, si tawti sukkar, walla sukkar si tawti njuuri, walla si njuuri tawti njuuri. Ɗon anndi ko fii no welira, na fii no ɗuuɗira. Kam fenay. Ko fii no ɗuuɗira, na fii no welira. Ɗon on ko non. Kono welira, kono ɗuuɗira, na fii no welira. 78 116 82 38, aray kono mi woodani on non. E hiɗon anndi Binta Lali non. Ɓay o noddaama première fois d'abord, o wi'i, wota en yewtu hay fus sina e saatu yawɗon ka Baba Mali, yewton onon e Baba Mali. Parce que ko Baba Mali woni bras droit an on Sénégal. Yewdon e Binta Yombol, yewdon e Aissatou, Hajja Aissatou Bari Bantingel, Mamadou Ba Gawal, yo Allah hirno mo yaafo. Sikki tun hari Binta Lali anndaali ɓen ɗon ɓe feƴƴini. Kono non ustaasi Jambente Gawal no ɗo. E gaaji ko kadi no ɗo. Ɓen ɗon yimɓe ɗo, alhamdulillah. Haray non ko salmingol téléspectateur ɓen fow, anndina ɓe Alliance de la sous-région à la collaboration des jeunes de banlieue. Ɗum ko le 2 octobre. Ɗum ko on ɗo watta Maison de la Culture Douta Seck. Retenez bien de. Faamon kadi ko mi woni wolande on kon. C'est pas quelque chose ko annduɗaa ma ko fii fayɓe. Si innama no fête indépendant ko fii fop. Kono mi anndini on, si Allahu lanɗo on caɓi, ko weli e ko foti feƴƴay le 2 octobre, ɗum ko waɗata ko Maison de la Culture Douta Seck. Haray ko ɗo mi salminta Husay wonɗo Caaroy, ndaara émission on tout temps. Wonɓe Caaroy ɓe fof, Tingeeji haa Mbuur, en salminii ɓe. Wonɓe ndaarde émission ji ɗi Mbuur, en salminii ɓe moƴƴa. Sali Portugal, haa Rufisque, ɓe fof ɓe salminaama. Wonɓe kay Rebeuss, Médina, Gueule Tapée, Fass, Aliou Faro, salminen mo moƴƴa, yeeyowo teewu marché Tillel. Salminen ɓe Faro ɓen fow. Diiju Maasi kadi salminaama, Baba Laay, ɓe fow ɓe salminaama. Abdul Ibrahima Dalifor, salminen kadi Souleymane Bari, SB Vision, salminen kadi Monsieur Saliou Konté, le président SB Vision. Kanga ɗo salminaama moƴƴa. Salminen association Mari Fala on moƴƴa. Salminen association kadi Fotti Foli de Grand Dakar, Aïssatou Koundara, le vice-présidente Alliance de la sous-région. Le vice-présidente Alliance de la sous-région, il s'agit Aïssatou Koundara. Hiɗon anndi non organisation, organisateur jon ka femini, ka rewɓe manam, ko Aïssa Ñaay Cokkel. Ɗon anndi Aliou Bari ha jooni no ka poste makko mo wonno ɗon ka chargé l'organisation, Souleymane woni adjoint makko. Ɗon anndi wala Mamadou Binta Fass e Rebeuss, pardon, kanko woni présidente kan kadi ka chargé de mobilisation. Adjoint makko en wolay fii mum. Aïssatou Keita depuis Thiaroye. Sam Sam. Haray ko kan kadi mo, kanko woni adjoint on ka organisation ka femini, manam ko rewɓe. Hajja Jiwo Diallo. Mono faala yo mono, mono faala yo jaɓu. C'est elle qui, ko kanko woni présidente de femme Médina on. Ça ne conteste pas. En salmini o moƴƴa moƴƴa, ini yo wakkilo. Lanɗo, o yi'ay piiji ɗin fow. Lanɗo, ñande wo ñande, himo kirkita. Ko non, hande renɗo Macky Sall, pellet himo wakkili. Himo golde, kono ñande wo ñande, ɓe yennay mo, ɓe waɗa ko faala. En tout cas, carrément, mo continue golle makko, continue sommet makko. C'est ça, ko ɗum woni président. Haray Jo Diallo, merci beaucoup. An e adjoint ma, Aïssatou Koundara, ko wakkilagol. Salminen Sere Foli rewɓe kadi. Salminen Sere Sar Rival, Sere encore Fotti Foli Medina kadi. Salminen kadi wano Sere Jang Aysari 3 on. Parce que sonnaajo en kadi moƴƴuɗo ɓernde, laaɓuɗo ɓernde, Hajja Aysari 3. Merci beaucoup. Nena Aysatu Bari Bantingel kadi salminaama moƴƴa moƴƴa. E membre ɓe wonɓe ka Sere Jo Diallo ɓe fof en accaali hay gooto, enen alaa na ennemi personne. Voilà, salminen ɓe Rebeuss ɓe Jumayatu aussi, e Kajjatu Timbi, kamɓe fof ɓe salminaama. Haray numéro téléphone o mo no faala men yewta seeɗa fii Tanti Binta Lali Sow. Yon tigi noddu ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray mi jonna e buy numéro an on ɗo, parce que buy lanto lan ɓena bela, men faalta ya jonnu men numéro ma on. Mais c'est plus important, ko waɗeten kon fow, ko e waɗi solidarité. Télévision on no ɗo. Kala marɗo produit feƴƴayɗo yon tigi addu. Si ko an tailleur jon, ar yewten. Si ko an yeeyo boutique on, ar yewten. Si ko an yeeyo hay ka nder marché on, ar yewten. Si ko an yeeyo hay so glace, ar yewten. Ko ɗum waɗi télévision waɗira. Ko fiyo jama o yiyo, na fiyo minti o mi yiyo ka télévision. On yigo wonde mi watta émission jigo ko rédivisé directeur an o waɗanta lan. C'est pas question que mi faalta waɗugol émission, mais la communauté guinéen, mi annda si ɓe annda ko woni média, mi annda si ɓe annda ko woni médiatisugol. Mais sinon, programme ji buy no woodi ko tawata ɓe aray, sa yewtidi e on tigi, mo kala heɓay arkise mum on feƴƴina ka télévision, wawɗa waɗde ko. Mais c'est quelque chose, en tout cas, ko enen mi annda, si en wowtaade wakkili ƴettugol naɓa ka téléji étranger ɓen, accen enen wakkiliiɓe, haa ɗum ɗo heɓani hen tawi ko enen jeyi. Mi konta e ɗo association ji buyno ɗo, wano ɗi tournoi ji football joni ɗi dogude ɗo. Sa yi ɓe médiatise ɓe ne, non, mais médiatise e ni, e ni, e ni, e ni. Ballon waɗa ɗo haa final waɗa. Hara yiyata télévision hay gooto, ko yimɓe yiyata, ƴetta téléphone o e mum, filma. C'est pas professionnel ça, musidɓe. Essayons piiji ɗi waɗgol ɗi. Ɓay hannde kadi pinal ngal acci, e ɗum no ɗaanagol ngol acci, ko pinal ngal woodi. Hiɗon anndi aduna on portoɓe naɓino mondo goo. A wonay ka ɗo hannde, naɓana biro ma mbuuɗi jooni jooni, ɓe hendoɗi jooni jooni. Hari sa naɓanay ɗo biro ma kaalis ko ya windu leetere, yontere arɗa winda e leetere o. Un mois si biro ma jaabito ma leetere on ɗo hewti, hara yejjitina fii makko. Kono Allah, ko waɗi wo no haani. Ko ɗum wiyata Allah waɗata ko haana. Haray men torike on wallindiren. Voilà, aray mi salminay kadi ɓe ka butikeeɓe fof ndaara ɓe émission on. En tout cas, Grand Silla depuis Dakar. Merci, Grand Silla mécanicien. Kanko hay télé on tun ɗaani tun o nami. Oh. Merci beaucoup. E boyɓe kay no ka butiki rue 19 la, mi sikko Abdourahmane goɗɗo wiyete. Haray merci. Billy aussi, merci beaucoup. Haray en dartay kadi clip Binta Laali. Arten, parce que ngal hannde ko spécial Binta Laali wonɗen e waɗde. Hiɗen anndi le 2 octobre haray mo Sénégal. Si Allah jaɓi uniquement pour waɗgol concert sargal, enen organisani Binta Laali on concert ɗon, waɗugol mo sargal si Allah jaɓi. No gasa Binta Laali e ngal kadi, enen kadi o heɓa ko kam otowal ɗo walla galle. Acca, may ndaare tanti Binta Laali, si faala waynaade, signé Binta Laali Sow, kono noon gila faalɗa waynaade ɗum ɗon, si wa mi sikka waynto heña. Parce que waynagol ngol, mi hoolaaki fewndo ɗo Binta Laali Sow. Ɓolo njuuri ko yiɗaneede, mi faala waynaade, kanko e Ba Mali Fitrim, akasa. Hiɗon anndi morceau no varié ɗo, bari oy, bari o, ɗon anndi ko Binta Laali yimi on, ko wino, taw si keleyaagal giɗo nafay, mo kelike ndaara lini say, c'est-à-dire, ko on morceau jama o yilti, vari waɗi bari o. Merci beaucoup. Aray salmini téléspectateur ɓen fop, mi annda hoore ma, mi sikki tun hannde jeudi o, mi annda so tawi ɓe ɗaani seeɗa, qu'est-ce qu'il y a. Donc, aray kala faalaaɗo participude, parce que émission on déjà no heddii dans 10 minutes, aray gayni. Kono no mi wiiri noon, salminen karamoko Mamadou Winda Diabo, haray ko ɓe telemiiɗe ɓen fop no teddira, surtout ma kamɓe karamoko Mamadou Winda Diabo. Hiɗa anndi, so a wii miijo Diabo, Winda Diabo, fewndo ɓe walde lami ɓeyngu ɗiɗaɓo. Barki Serigne Mbacké Soxna Lo. En tout cas, mi marié deuxième femme o a teddungal e mon. Bientôt, ɗeɗo balɗe tun kadi, si Allah waɗan ɗon jaɓi. Haray deuxième femme on hewti Sénégal, akasa. Madame Bari original kadi salminaama. Voilà, kamɓe Madame Bari original, Aïssatou Dalaba. Ɓay tun, karamoko Mamadou diwi telimile fow, jomboy Dalaba. Mi diway fop, mi jomboy Alaɓe. Ça, c'est fini. Voilà. Mi ndaara, ndaara wuuri kay kadi koye diwno fof jomboy pita. He, petit. No en nde wakkiligoy. Akasa. Yaafo, yaafo, yandi. Andi, affaire ji ɗin no piiji ɗin no piiji pajan ni. Hara. Ok, wuuri haray ko ɗon andi ko telemiloji. Voilà, haray ko telemilo jombi. Jomba keso. Fewndo ɗo, miɗo faala ayɓe keso, ɓe rowani ɓe lani la respectude. Voilà. Ɗo aray tigi tigi on, Yasim, mo jooɗi ɗo, mo ndaranmi. Madame Ba, Madame Ba original. Aray mo jooɗi ka studio ɗo, mo ndarde. C'est ça, une femme. A jotta ko moodi ma, fijira mo, voilà, convainca mo. C'est ça. Moi, je l'aime ça. C'est pour cela, voilà. Mi ala wolde fof. Merci beaucoup. Aray kala faalaaɗo participer ka émission, ene nder 10 minutes ɗo arten. Si naren kadi e clip Binta Laali. Hannde mi yetti ko spécial Binta Laali. Ala ɗuma. Darten clip Binta Laali arten noon si waawi wayntade ka émission men e ndaroyiɗa. Yontere hannde so Allah jaɓi. Mais lundi, inchallah, ɗen mari émission laaɓa e poyi, e ndaari, e invité je men on, o wi o nodda e lan janngo, fii confirmegol, inchallah, waɗen affiche on, partage en, H Média. Haray tigi tigi on, lundi, inchallah, prépare bien. Lundi noon, 14h30, 15h30, waɗana on 100% ambiance. Ko wayri ɗon, ko mi waɗana on ɗum lundi, so Allah jaɓi. Acca, may ndaare Binta Laali morceau e clip gooto. Ko ɗum woni vrai artiste. Hara ɗa clip mo, aɗa mari clip. Clip, quel que soit alpha no waɗa, parce que no anndi yimugol ɓaawo ɗo, yimugol jooni, c'est pas la même chose. Donc, ɓaawo ɗo ari clip, waɗi ko ɗum te vidéo. Jooni noon, itti e vidéo, arte clip. Parce que il faut que laaɓa, ça c'est quoi, clair. Ni, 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 ni. Binta Laali no waɗi clip, mo annduɗaa hoore ma, imo yimani Lamine Guirassy. Régime, si tawi a yii on clip ɗon tun, addana en, yiyen différence ko rowani kon e ko hikka kon. Vous comprenez? Donc, kore ɗon anndi fewndo ni, kan kadi Binta Laali Sow mo mari tournée Europe. Attention de, himo mari tournée Europe. Pour vous dire. Voilà. Donc, haray on anndu ɗum ɗon. Haray noon min anndini on Alliance de la sous-région et à la collaboration de forces de banlieue, walla banlieue, walla wiyon banlieue. fow woni organisude. C'est pas Alliance seulement. E kala kadi faalaɗo participude ka organisation yo ar. Ɗum ɗo ko fii Binta Laali Sow, ko waɗangol mo vraiment médaille d'honneur ko wakkile fii culture guinéen. Et puis Allah okki mo duuɓi kadi, wano ɗi duuɓi. Parce que a fuɗɗo won tumɓe non, ko ɗaɓɓi ɗum mbuuɗi, c'est ko ɗaɓɓi ɗum. C'est-à-dire, les gens, il faut que vous compreniez bien. Mo maa ko mo maa tun, quel que soit alpha, mo maa ko mo maa. Il faut faamon ɗum ɗon. Parce que Guinée no mari mot de passe mo ɓe utilisata mo ka hoore maɓɓe. Kamɓe wowla e mot de passe o, mais ɓe utilisata mo. Guinée en fotta. An wiiɗo Guinée en fotta, on ka Guinée en haɗi fotta heddiɓe ɓen. Parce que ɓe fotta. Enen en fotta. Mais ko hakkunde men wiyeten no en Guinée en fotta. Si Guinéen le fotta, ko enen haɗi fotta. Na Guinéen fof woni fottade. Ko enen Fulɓe ɓen woni en fotta. Anndi noon mot de passe men on ko enen woni en fotta. Etoɗen noon fotte, wonen huunde wootere, wonen neene gooto, baaba gooto. Hey, wonen contre mo annduɗaa hoore ma injustice. Si o jaɓaali ko wiyaa ko, wonen contre makko, haa o jaɓa ko wiyaa ko, o arta ka règle. Min, c'est pour cela que mi waɗa ɗo fii organisation. Hannde kadi je prends une garantie. Mi joɗɗana ɗum jama on garantie. Ñande julde e bimbi julde mi organisata concert. Ko ñande julde tun mi organisata walla ko bimbi julde tun. Ko une seule jour mi waɗanta jama on. Parce que na minen ɓe jonde mbuɗɗin ko ɓe yanta concert ji ɗin ko. Sa miijitike, a ƴetti salle, a ƴetti artiste, ƴetti no muusi. Kono sa miijitike kadi a inna waɗa deux concerts à la fois, est-ce que jama fof hey, est-ce que ɓe heɓay ko ɓe yaara concert ji ɗin ɗiɗi kala? Surtout ma si en suɓondiraali, awa oya waɗa hannde, oya waɗa janngo. C'est ça la vérité. Hara en torodora e jama on, mawɓe men wonɓe ɗo ɓen. Toroɗen conseiller on, Monsieur Wuri Thialé, le président conseil, président Jamala Bari Bantingel, chargé l'organisation ka conseil, e heddiiɓe, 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 heddiiɓe. Hay Alaaji Siré no duwa toyde ɗum ɗon. Ɓay hara en buyno immi pour. Ɗaɗo hannde on na in parti mon ɗa hoore ma, Lagine fof no duwa e astafirullah. Guinéen fof, walla kala annduɗo pellet no mari carte d'identité nationale guinéen e sénégalais, no duwa tambitaade o parti wiyeteeɗo Ensemble pour le Sénégal, ka parti El Hadj Mamadou Salif Sow. Hannde on naade chargé de mission à la conseil et social et environnemental. Calculez ɗum. Hannde en heɓi wonɓe ka gouvernement Sénégal ɓe gollude, te ko ɓe wonnuɗe bimbi e kiikiiɗe. Wakkilaare maɓɓe nde feeñaali. Wakkilaare woɓɓe e maɓɓe feeñi, woɓɓe maɓɓe naɓora, ɓay ko non woni fii aduna. Wakkilaare hannde président Malal, depuis politique fayda, ko wiyetee ko politique on fuɗɗi. Lagine Sénégal, hiɓe wakkili. Ko ɓe chargé l'organisation ka conseil ɗo. Ko ɓe chargé l'organisation ka Moyen Guinée. Ko ɓe chargé l'organisation ka UFDG. Pourquoi? Na kamɓe tun anndi, kono ɓay ɓe wakkili, ɓe anndani. Bon, ko ɓe wiyata kon, a nelay goɗɗo. Sa nelay, nelu anndanɗo. Na nelu annduɗo. Sa neli annduɗo, o yehi, o yoyaali, o regitta fof si o addana ma goɗɗum. Kono sa neli anndanɗo, so o heɓoyaali ka wiɗa mo ko, o ɗaɓɓa e goɗɗum sifa mum o adda. Ɗum woni anndangol. Haray ko teddungal e mooɗon. Kamɓe ƴetti initiative, yen addu waɗen sargal Binta Laali Sow. Ɗum ko le 2 octobre waɗata, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Ɗum ko honto watta? Ko Maison de la Culture Douta Seck ɗo. On faami? Haray noon taabe no woodi spécial pour Grand Kaba en, Karamoko Mamadou en, e autorité ɓen, wano honno commandresse Balde le Boss, wano président Salif Sow, haray kamɓe déjà, ils ont pris deux tables. Président Salif Sow, ɓe wi mi ƴetti taabe ɗiɗi pour sitenugo Binta Laali. On est en train de vendre, e yeeyde taaba nga 100 000. Mais na 100 000 on a ñaama a yaraade goɗɗum. Na noon tun. Donc, président tun ɓen ni ɓo bela, onon on waɗata ɗo ko mi ronkata naatde juuɗe. Ɓe ƴetti taabe ɗiɗi. Donc, hiɗen invite yimɓe buy, parce que certains, wano Mimi Touré, wano Marème Faye Sall, wano Monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, wano le Premier ministre Amadou Ba, wano chargé de mission, par exemple, wano Monsieur Bamba Fall, le maire de Médina, en même temps ministre de la Conseil, et Monsieur Salif Sow, le président Parti Ensemble pour le Sénégal, le directeur général ASP, ɓen ɗon fof no noddita. Wano Mounassi Mari Fala en, ɓen ɗon fof ko yaheteeɓe mum, wano Maƴina Hulali en, Fori rewɓe en, Fotti Foli en, ha? Donc, Sere Nene Gooto, Sere Allah Walli, Sere Sar Rival, Femme de Rebeuss, c'est-à-dire sereeji ɗin fof, ha hewta ka Sari 3, ha ka Sira Kansangel en. Ɗum fof ko yawgol pour Anndintingol ɓe ko Binta Laali Show woni arde. Fewndo en heɓi carte taaɓe nayi soodaaɗe, nayi. Ɗen ɗon, ɓen ɗon ɓe winndi fii majje, ɓe wii ɓe ƴetti en charge ɗen taaɓe ɗon. Ko taaɓe jelu duwaɗe waɗde ko 15 table hawruɗen e hadduɗen e waɗe 15. Parce que fof fotata, si waɗi fof taaɓe, donc fof wata soode taaɓe. C'est pour cela Alliance de la sous-région avec force de banlieue ƴetti o initiative ɗo. Donc merci à vous tous. May ndaren Binta Laali Show, arten mi wayno, haray si Allah jaɓi e lundi arten ko heddi kon. Acca, régime. Allah jogito ma junne balɗe, a jarama Lamin Girasi. Baba Girasi, Ba Seku Girasi, Baba Girasi, Nafi Girasi. On ko bobo ma. Uba Gatiti Girasi, Baba, Baba, ya Baba Lamin Girasi. Baba, be wuro, be barka, na Baba Lamin Girasi. Ota jata, be me yara ni. Iya. Yaga baba baka tuba. Mi salmini yaga baba ka joni wo. Durra wa kila ba Senegali. Mi salmini yaga baba ko. Allah rebi yaga baba. Mi dullata, mi dullata, mi dullata. Mi dullata, mi dullata, mi dullata. Ko gonga ma. Kiriji madi yonila. Albarka mada bui. Girasi, Lamini Girasi. Girasi, Lamini Girasi. Ko neɗɗo moƴƴo. Merci beaucoup. Donc, on yi non, ko mi wolani on kon, ko wonno ɓaawo ɗo e ko wonno joni ko, c'est pas la même chose. On yi ɗo no laaɓiri, no fotiri. Et puis on nani son on kay no heewiri. C'est ça la vérité. Ko ɗum si tawni mi waɗi kiɗɗi ɗin d'abord pour andintingol ɗon aduna ko wonno ɓaawo e ko wonno joni. C'est-à-dire ko ɗum nane mi wino lettre ji ɗin, faame tun coɓɗi no woniri. Maintenant, Haray ko teddungal e moɗon, si Allah jaɓi le 2 octobre, ko non e Binta Lali Sow. On yii non ɓe o wakki ɗo ɓen, Lamine Guirassy, ka espace. Mi sikki on nanay kala ko anndaa hoore ma feƴƴay ɗo ka Jama TV, feƴƴay espace, si Allah o lanɗo jaɓi. Et puis, espace no décidi kadi ƴettugol équipe ara sutena Binta Lali. Ko onon Guinéen ɓe ɓen, surtout ma enen Fulɓe jeyɓe Binta Lali ɓen, jeyaaɓe Moyen Guinée ɓen, ko ɓen jooɗoto wowla. En salminay commissaire Bari, le président Moyen Guinée, teddungal e makko moƴƴa. Si en yiyaali mo soodi tabal, si en arti ka radio, ka télévision ɗo, en yewtay fii makko. Merci le président conseiller, monsieur Wuri Calere, so soodaali tabal, en arta e makko ɗo. Merci aussi le président la jeunesse Moyen Guinée, Sidi Ndeylo. Si o soodaali tabal, en arta e joɗɗen fii maɓɓe ɗo, parce que haray ɓe nafaali en fus. Haray ɓe nafaali kadi culture guinéen on fus en tant que ɓe hooreeɓe. Hiɗen heɗi non parce que film ko ka feŋ. En salmini kala wonnooɗo e ndaarde Jama TV, émission Ndaaru Yiɗaa on. Haray mi weltanike fop, mi accaali hay gooto. Min ni on, si Allah lanɗo jaɓi, no woodi piiji buy ko Jama on programme. Inchallah, ɗon anndi ka décembre, 31 décembre et le 1er janvier, haray no woodi ko Alliance de la Sous-Région préparé. Voilà, haray ɗon anndi non chargé de la culture Alliance de la Sous-Région on, ko monsieur Wuri, le PDG Giɗo Jama Production. Teddungal e mon, hannde kadi goɗɗo amen alaa assez yewtugol e artiste jo et tout ça, tout ça, sarsama notre PDG. Haray, merci beaucoup à vous tous. Je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, lundi 14h30, 15h30, lundi 22h, 23h30. Merci, je vous aime. Tout à l'heure. Ciao.